Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En jokkan dow boliɗe meɗen nder gikkuji ɗi laati wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o daytoɗi. Kadi nder ɗon man en limtino yogamaji, en limtan yogamaji bo timmitinen. Nder ɗi limtuɗen man en bolwanino wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o rena julde mako, o juldande be jama'are, non ɗo o dayto fewre ha nder suumaye mako man ɗo, non kanko man ɗo o dayto ñoore. To nder luttuɗi ɗi tammiɗen wolwango, en bolwanan gikkuji tati, kanjum man wonte wajibi dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o dayto ko wonte baadi, o dayto ko wonte giccu, o dayto ko wonte nango gimɗi. Kadi ɗiɗo tati man ɗo en tammi wolwango gotol fu nder maji deydey ko fecanto wakkati muɗum. To kadi en puɗɗiran be gikkuwol bi'etegol ñoore. Kadi ñoore afwan en puɗɗiran be gikkuwol bi'etegol baadi. ñoore kam en bolwanino ɗum ha ko sali, jotta bo en bolwanan kadi ko wonte baadi. To baadi kanjum wonte ɓi adamajo o wonnugo hakkunde yimɓe ɗiɗo, o hoca boliɗe oɗo o yaharana oya, o hoca boliɗe oya bo o waddana oɗo, walla bo foti hocugo man ɗo latto jihare woore, o hoca jihare boliɗe goɗɗo feere o waddana dow, o waddana tana muɗum dow nufaye mako bo ha o wonna, ha o wa'adindira ɓe. To kadi ɗo man ɗo ɗum gikkuwol kallugol, ɗum gikkuwol kallugol ha islam. Kadi ha nayi ɓi adamajo latto ɗo man ɗo ɗum kugal mako, latto ɗo man ɗo ɗum sifawol gongol ha mako, ngam ɗon ha magol aybe laatiɗo mapindijo jamum, kanjum wonte wonnugo hakkunde ɓiɓɓe adama en julɓe. To kadi islam ko ɗaɓɓitirta en enen julɓe, mbo'inen hakkunde meɗen, mbo'inen hakkunde meɗen narren. To kadi ɗo islam mari haaje meɗen ko luuti non ko wonni hakkunde meɗen waadidiri en, kadi kanjum man ɗo islam yiɗa ɗum. To kadi baadi nder ɗon man ɗo baadi ɗum gikkuwol bonnangol hakkunde yimɓe ɗiɗo. To kadi wongo magol ha ɓi adamajo kanjum man ɗo ɗum hunde hallunde, hani ɓi adamajo o wondotogol ɗon ha muɗum, kanko man ɗo o habda o dayto gikkuwol man, o habda o haɓa be nafsu mako, o itta gikkuwol man ha mako. To kadi ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o ɗon nder dewal laatingal mapindiwal, kanjum wonte suumaye, dewal ngal jawmirawo ɓaŋiɗo ƴefti, kanko man ɗo kanko tan andi mbar jaari dewal man, kanko tan o ɗon siganima mbar jaari man, kanko warjete mbar jaari man be hoore mako. ɗo man ɗo ɗum dewal mapindiwal. To kadi wongo ma an man ɗo aɗon suumi, aɗon nder dewal ngal ɗo, kadi hani wajibi dow maɗa an ɗo ayna ɗumejum hisnata dewal maɗa ngal ɗo ha wonnugo ngal, ɗumejum hisnata ngal ha ustugo mbar jaari magal. To kadi anda gikkuji man an man ɗo daytoɗaɗi. To kadi nder gikkuji ustanɗi foti bonnananɗima mbar jaari suumaye maɗa, walla bo ustananɗima mbar jaari suumaye maɗa, nder gikkuji man ɗo kanjum laati baadi. To ko wonte baadi man kanjum wonte sottingo boliɗe ɓi adamajo yahara ha tana muɗum, hoca boliɗe oya bo wartira ha ɗiɗaɓo, kadi be nufago bo kanko man ɗo ha o wonna, ha o wa'adindira hakkunde ɓiɓɓe adama en ɗiɗo, walla ha o wa'adindira hakkunde lesɗe, walla ha o wa'adindira hakkunde masalan mbi'en hakkunde leñi, kadi ko nandi e muɗum. ɗo man ɗo ɗum zunuba laati ka makka jamu, kadi ka mawnan bo nde torra maka laati ɓuri mawnugo fu, torra hallugo maka tullan, hallugo maka hallugo baadi ɗum kalluɗum to ɗum woni hakkunde yimɓe ɗiɗo. Non to ɗum baadi man nga woni hakkunde masalan hakkunde leñi, oɗo ɗo ɓi adamajo ɗo o ɗon yaha kanko kam ko o yiɗi ha o yaha o waadidira hakkunde leñol kazawol be leñol kazawol, o wiya an wayne en mbi on ni, wayne en bo mbi on ni, gasdu nufaye mako bo kanko man ɗo ha o waadidira hakkunde leñi man. To kadi ha ɗo yimɓe ɓe o waadidiri hakkunde muɗum ɗo limgal maɓɓe ɗuuɗi. To be ɗuɗgo limgal maɓɓe ɗo
non zunuba maako bo mawnirta ɗuɗirta. Non to baadi man laatake hakkunde lesɗe, o yiɗi o waadindira lesdi kazari be lesdi kazari, to ɗo man bo kadi bo yimɓe man ɓurti ɗuɗgo, ngam nder lesdi ngori Allah andi leñi noy caawi nder muɗum, to kadi ɗo man ɗo laato kadi bo zunuba baadi man ɗo ɓurti mawnugo. To kadi ala kulli hal moy fu be deydey fodde, kala gotol nder maji fu be deydey fodde mawnugo muɗum, non zunuba muɗum bo mawnirta. To kadi hatta waadinirgo hakkunde yimɓe ɗiɗo man ɗo, ɗum zunuba man ɗo ɗum zunuba makka ka famɗay, woni dow ɓi adamajo kanko man ɗo o dayto gikkuwol man, o ittangol ha maako wondotogol ɗon ha maako. Ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata la yadkhulul jannata nammam, ɓi adamajo gaadidirowo yimɓe kanko man ɗo o nastata aljanna. ɓi adamajo gaadidirowo yimɓe kanko man ɗo o nastata aljanna be sababu wonnugo maako hakkunde ɓiɓɓe adama en. Non annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o yaali gabrije ɗiɗi, nden o wi'ata yimɓe wonɓe ha gabrije ɗo kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. Allah andini ɗum annabijo, so na non wala no goɗɗo andira yaake yimɓe wonɓe nder gabrije, lakin jawmirawo o andinan deydey ko laati birni ɗum, o andinan nulaɓe maako ha majum deydey ko o muuyi o andina ɓe. Ha ɗon man ɗo jawmirawo ɗelliti annabijo yimɓe waaliɓe ha gabrije ɗiɗi ɗe kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. Annabijo wi'ata wa ma yu'azzabani min kabir, kadi kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite, amma ko ɓe jangititte ngam muɗum ɗo na ɗum kuugal mangal Allah deftini ɓe ɓe mbawata kuugal man, na ɗum kuugal mangal Allah deftini ɓe ɓe mbawata kuugal man, innama ɗum kuugal ngal ɓe mbawata wadgo ɗum Allah deftini ɓe, amma kamɓe man ɗo ɓe tokkaki, ɓe ɗowtanaki Allah ha ko Allah deftini ɓe. Kanjum o wi'ata goto maɓɓe kanko man ɗo o laatake kanko man ɗo o laɓɓinta senuye maako. Goto maɓɓe nder yimɓe ɗiɗo waaliɓe ɓe ɗon jangiteɓe, goto maɓɓe kam laatake kuugal muɗum kañum kam senuye muɗum o suklantako senuye maako, o jota o hakkilanta senuye maako deydey o seno senuye timmidinga, kanjum man ɗo ɗum wala ha maako. Ɗo wonte aybewol ngol o yangititte ngam muɗum, ɗo wonte aybewol ngol o yangititte ngam muɗum, soyde suklanago senuye maako, kanjum man o waɗi oɗon o suklanaki senuye maako deydey no hani, kadi ngam majum waɗi kanko ka oɗon yangite. To kadi na ɗum hunde suklanago ɓi adamajo o suklano senuye maako o laaɓa ha senuye maako, na ɗum kuugal ngal ɓi adamajo o wawata ɗum kuugal ngal ɓi adamajo wawata, Allah deftini ɗum ha ɗo man, amma o yeebi o suklanaki kuugal man, ngam man kadi jotta oɗon yangite ha gabrire maako. Non ɗiɗaɓo maɓɓe bo kanjum wonte deydey ko bolwanten haala baadi, o wi'ata goto ɗiɗaɓo maɓɓe bo kanko bo o laatake oɗon yahara baadi hakkunde yimɓe, o hooca haala oɗo o yaha o wi'a wayne nda sike ko wayne wi'ete, o hooca ka o yago bo o wartirana oɗo. To kadi ɗo man ɗo kanko bo laatake baadi ɗo wonte kuugal maako, ngam man kadi kanko bo oɗon yangite ngam waadugo waadindirgo maako hakkunde yimɓe ɗiɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum hollini kadi dalila zunubaji ɗiɗo, dalila maji kamɓe man ɗo ɓe ɗon jangite. To kadi ɗum sappini en baadi ɗum hunde nde ɓi adamajo yangititte ngam dalila muɗum. To kadi ɓi adamajo kala ko waɗata kanjum man ɗo ɗum yangitanmo fu, kadi kanko man ɗo o solana o dayto ɗum o acca ɗum. Non jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata ha aybingo baadi, jawmirawo o wi'ata ha aybingo baadi wala tuɗi kulla hallafin mahin, o wi annabijo ta ɗowana kala ɗuuɗa hunagojo jawniɗo, ta ɗowana kala ɗuuɗa hunagojo jawniɗo. To kadi ɗo man ɗo jawmirawo haɗi annabijo maako ta ɗowano o ɗuuɗa hunakijo jawniɗo man ɗo, jawmirawo haɗi annabijo ta ɗowtanomo. Nden wi'ata hammazin masha'in binamim, kadi kanko man ɗo nder gikkuji maako kanko man ɗo o nyo'owo, nden accu o nyo'owo go bo kanko man ɗo
o jaharowo bo ñoore o kugal maako o hoocan haala o waadindira hakkunde yimɓe to kadi ɗo wonte gikkuji maako to ɗo man ɗo kanko wonte Walid ibnul Mughira kadi haa ɗo jawmirawo aybiniri mo be gikkuji ɗi limtaɗi ha ayaje ɗo kanjum wonte ɗuɗgo hunayere ɗuɗgo hunago dow wala haaje non ñoogo non nder ɗon man ɗo baadi kadi ɗo man ɗo ɗum gikkuji gonɗi ha oɗo ɗo kadi jawmirawo siforimo kanko man ɗo o insan ɓi adamajo jawniɗo ngam gikkuji lesɗi ɗiɗo ɗiɗon ha maako nde gikkuji lesɗi ɗiɗon ha maako kam kadi kanji man ɗo ɗi gaɗanmo kanko man ɗo o ɓi adamajo lesɗo jawniɗo to kadi deydey aya kaɗo ka sappini en hallugo ñoore hallugo baadi hallugo bo ɗuɗɗingo hunago dow mehere dow wala haaje kadi kanjum man ɗo ɗum hunde laatinde aybe ha ɓi adamajo ta hunayere ɗo ɗum hunde teddude ɗum goɗɗo mawɗo tedduɗo kanko wonte jawmirawo subhanahu wa ta'ala ƴewnotoɗa ngam tabitinira fakat ko mbiɗa ɗo hunde man ɗo nde gonga to kadi ƴewnago inde Allah non dow masalan dow na gonga marɗa walla dow mehere non banniɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum soyde teddingo jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngam yimɓe deydey huloɓe Allah deydey zamanuji caaliɗi kamɓe man ɗo goɗɗo laatake ngam mawningo jawmirawo dagi ɗum to ɓi adamajo ɗon mari gonga o huno amma laargo ngam mawningo jawmirawo ɗo o ɗon mari gonga maako non o accan hunago o accan gonga maako ɗo haqqe maako dilla ngam teddingo laargo hunde nde o hunoto ngam ha o henode ɗo Allah mo o hunorto dow inde muɗum ni ha o henoro hunde man ɗo o ɗon kanjum man ɗo o ɗon fiitino ha majum o ɗon acca haqqe maako nga o henoto ngam ɗumejum ngam laargo hunde man ɗo nde famɗi ha o henoronde be inde jawmirawo subhanahu wa ta'ala to kadi ɗo man ɗo ɓi adamajo to woodi gonga dagi ɗum o hunoto amma kadi ta ɓi adamajo latto kunowo dow ko famɗi dow ko mawni fu hunoto non kañum man ɗo man bo ɗum gikkuwol ngol hanayi to kadi ɗo man ɗo ayaje ɗo be deydey hadiseji ɗiɗi ɗo kanjum man ɗo ɗum sappini en hallugo baadi ɗum gikkuwol lattingol gikkuwol lesgol kadi ɓi adamajo towa himmajo fuu hanayi siforongol kañum man ɗo ɗum gikkuwol lesgol ɗum gikkuwol bo ustangol mbarjari ɓi adamajo cuumiɗo kadi woni dow ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o dayto gikkuwol man ɗo ngam o heɓa sumayere mako man ɗo nde lutta nde hisnde o te tawa mbarjari mare ha jawmirawo mbarjari man ɗo alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin en ɗon limta gikkuji ɗi hani ɓi adamajo cuumiɗo o daytoɗi ngam o heɓa mbarjari sumayere mako timmida nder gikkuji man ɗo algishu wato kanjum wonte suudgo o jillugo hunde wonde be hallunde soora ɗum dow ɗum hunde wonde masalan hoca ndiyam waɗa ha kosam ngam kosam man ɗam ɗuuɗa kanko man ɗo o soora ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum gishu walla bo non hoca hunde hallunde kayre man ɗo waɗande ha les wadda boɗɗum waɗa ha dow soora ɗum dow deydey ko goɗɗo yiyata banguɗum ɗo soora ɗum dow ɗum boɗɗum man banni ha to coɗɗo soodi dilli kadi kanko man ɗo yaha o tawa hunde hallunde go ɗon suuɗi ha les kadi ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum gishu annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo wurtake nyande go o ɗon yaha o yaali nder luuɓe Madina ha ɗon man ɗo o tawi goɗɗo ɗon jooɗi be gawri muɗum kañum man ɗo waddindi luumo coggu to kadi ha ɗon man ɗo
gawri man ɗo ndi ɗon mari cofndi ha maari, kadi jawmu gawri go hooci gawri cofndi go waɗi ha les, o waddi jorndi o waɗi ɗum ha dow, ɗon jooɗi reena coodowo wara sooda banniɗo man ɗo dow giɗɗe muɗum kam da jorɗum sooda, alhaali bo keccum deydey ko coodowo wañata man ɗo ɗum ɗon ha les. Kadi ha ɗon man annabijo o waɗi jungo muɗum ha gawri go, ɗon man o yahi o tawi gawri kecciri man ɗo ɗon ha les. to kadi o wi'ata oɗo man ɗume ɗo bo o wi'ata na ndiyam asama hunde ɗo wapi hunde ɗo man ɗo wapi gawri man. Nden annabijo wi'ata mo kadi ko waɗi to a hooci kecciri ɗo a waɗindi dow kayri ha cora dow banniɗo man ɗo. To kadi ɗon man ɗo annabijo ƴewni yimɓe, matini yimɓe, annabijo wi'ata ɓe man gashana falaysa minna, kadi ko moye gicci min waɗi giccu nder enen julɓe, o wolwanta giccu wala ha nder meɗen enen julɓe. Kadi ko moye waɗi giccu o gicci fotan o gicci julɗo walla o gicci taña julɗo, kanko man ɗo o jilli boɗɗum be kalluɗum o soori, kadi kanko man ɗo annabijo wurtinimo nder jama'are, nder jama'are lenci tittonde ha muɗum. Kadi pamarum ko wi'ete ha ɗo manni, kadi kanko man ɗo o lattatako kadi o ɗon mari o lattatako o julɗo timmidiɗɗo be laatago gikkowol ngol ɗon ha mako man ɗo, woodi ko usti ha juldamku mako, o luttan kanko man ɗo o julɗo, o ɗon limte nder julɓe, amma juldamku mako man ɗo ngu ustingu, ngam annabijo riwi ha mako kanko man ɗo o laato o ɓi adamajo julɗo timmidiɗɗo, beni laatago gikkuwol bi'etengol giccu, kanjum wonte jillugo boɗɗum be kalluɗum soora, walla suudgo kalluɗum ha les waɗa boɗɗum ha dow deydey ha gite gi'ata, kañum man ɗo soora. To ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum giccu. To kadi kanjum man ɗo to ɗum tawama ha ɓi adamajo julɗo, ɗum alamawol dow juldamku mako kangu man ɗo ngu ustingu, juldamku mako ngakkungu, kadi o woodi ngakkere ha dina mako. Non nder giccu nastan ha kuje jur, giccu nastan ban ha filu ban mbiɗen jotta ɗo man ɗo, non giccu nastan masalan ban ha sawari, goɗɗo a holotomo ngara carwoɗamo ha mas'ala, masalan a yiɗi huudugo be goɗɗo walla ko nandi e muɗum, walla a yiɗi teego, walla debbo yiɗi te'ego, o holoto goɗɗo o wara o sarwo ɗum. Kadi ha sawari mako man ɗo ko wonte asli ɗo ɗum amana, ɗum holare o waɗi ha maɗa, an man ɗo to a sarwama kadi cappinamo deydey ko hani. To ha ɗo man ɗo nder giccu en gaɗo giccu ha sawari ha kuudal, masalan goɗɗo yiɗi huuda be goɗɗo, an a huudino be goɗɗo man deydey marraje deydey ko saali, goɗɗo man ɗo on kuudi kuudal moɗon man ɗo ngal timmiday dow deydey no hani. Masalan on kuudi a huudi be goɗɗo ɓurata lebbi ɗiɗi tati, an man ɗo o ñamima ceede. Den goɗɗo feere bo yiɗi ha huuda be maako, wari sarwake ma noy mi yiɗi mi huuda be wayne ɗo, noy giɗa? Mbi'amo oho kay wayne ɗo goɗɗo gonga huudu be maako. To a andi bo an on kuudi ɓuray deydey disde famarde ɗo o ñamima ceede, goɗɗo bo wari sarwake ma yiɗi ha huuda be maako, a wi huudu be maako o kuudeteɗo. To kadi ɗo man ɗo ɗum wi'ete ɗum giccu ha sawari, ɗum giccu ha sawari. Nda ko anduɗa, a andi oɗo man ɗo to nasti ɗo o be kuudal mako man ɗo ngal ɓocatako be wayne man, on kuuduɓe kuudal man ɓocanakima an be mako, o ñamima, goɗɗo bo wara mbi'a ɗum huudu be mako. ɗo man bo ɗum wi'ete ɗum giccu ha sawari, ɗum gikkuji kalluɗi, kani ɗum yewgo amana hanayi kanjum man ɗo ɗum wona ha goɗɗo. Ni kam ko hani kam an a huudi be wayne man, o ñamima ceede, goɗɗo wari sarwake ma mbi'a min kam dahano min gaadi, ko gi'anmi kam nde dahano min gaadi mi wurtaki ha mako ɗo, an man ɗo to a nasti a wurtatako, ngam man ɗo daya ɗaɓɓitit goɗɗo kuudeteɗo goɗɗo ni deydey no hani ka. Amma kadi sappinamo dow huudu be wayne, ando a huudi be wayne a wurtaki, kanjum man ɗo wi'e ɗum giccu, kanjum man ɗo ɗum fotan be kocuɗo jilli ndiyam nder kosam soori, walla waɗi suuɗi kalluɗum ha les waɗi boɗɗum ha dow soori, kadi ando a waɗi deydey goɗɗo kooliɗo ma sarwi ma ɗo, kadi a waɗi ɗum kuugal nandugal be ngal ɗo
man ɗo kadi ɗum fu majum ɗum gikkuji lesɗi ɗum gikkuji kalluɗi kadi hanai ɗi gona ha meɗen enen julɓe. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.